Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي حذر من قسوة القلوب. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله حق التقوى واحذروا من قسوة القلوب، لأن من قسوة القلوب مفاسد ومضرات التي تعود بصاحبها إلى نار جهنم والعياذ بالله. Yaaɓe Allah tedduɓe, yettoore woodani Allahu subhanahu wa ta'ala, on rentinɗo immorde e yoorugol ɓerɗe ɗen. Julde e yurmeende e kisiyee yo wonu e Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, kamɓe kada e wondiɓɓe maɓɓe ɓen haa ñande joddi ɗin. Yaaɓe Allah tedduɓe, on ɗaɓɓiraama hulugol Allahu subhanahu wa ta'ala no o haana hulireede non. Kadi, gooto kala ɗaɓɓiraama reenagol moolanaangol immorde e ko ko wi'etee yoorugol ɓernde. Sabu na yoorugol ɓernde nden wonay sabu haa joom muuɗum naadee ka yiite jahannama, yo Allah hisin en, o hisinana en. إخوة الإيمان، إليكم بعضا من النصوص من الكتاب والسنة التي تحذر من قسوة القلوب. منها قول الله تبارك وتعالى: فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم. No jeyaa e muuɗum, Allah subhanahu wa ta'ala on ka daalunoo ɗon ka Suratul An'am, ka aaya 43, o wi'i ko haanunoo nde ɓe arii ɓe lepte amen ɗen, tadarra'u. Kono ɓerɗe maɓɓe ɗen yoori, kono ɓerɗe maɓɓe ɗen yoori. Kadi seytaane cuɗanii ɓe ko ɓe woni gollude kon. Seytaane cuɗanii ɓe ko ɓe wonnoo gollude kon. E aaya goo, Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i: ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون. Ɓe arataa ka julde si wonaa ko ɓe aamuɓe, tawa ngaameelo ngon no fooli ɓe. Kadi ɓe ittataa sadaka si wonaa taway haray hiɓe añi ɗum. E aaya goo o wi'i: وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Si ɓe immike fii julde nden, ɓe immoo ko ɓe aamuɓe. Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i: فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. Waajol Alqur'aanaare nden on mo hino hula kambaaji an ɗin. Yiltii Allah subhanahu wa ta'ala on manti jiyaaɓe makko gomɗinɓe ɓen. O wi'i ka Suratul Anfal, o wi'i: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Ɓen tawɓe, ɓen gomɗinɓe, ko hemɓe woni ɓen gomɗinɓe? Ko ɓen ɓe tawata si Alqur'aanaare nden janngaama, ɓerɗe maɓɓe ɗen hulay. Si tawi Alqur'aanaare nden janngaama, ɓerɗe maɓɓe ɗen hulay. Ɗum wonanay ɓe sabu haa ɓe wona hulooɓe Allah, ɓe wona julɓe feewuɓe. Yiltii kadi fii yoorugol ɓerɗe ɗen e aaya goo, Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i: ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. Non ɓerɗe maɓɓe ɗen yoori ɓaawo ɗum, tawi ɓerɗe maɓɓe ɗen no wa'iri wano kaaƴe, maa ɗum ɗoo ɗe no yoori ɓuri kaaƴe ɗen. E aaya goo o wi'i: فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية. Ko sabu ko ɓe firti kon aadiiji ɗin, ko sabu ɗum Allah wi'i woni ko men huɗiri ɓe, men waɗi ɓerɗe maɓɓe ɗen yooruɗe. Yiltii e aaya goo o wi'i: فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. Ko ɗum woni masiibo, lette wonanii ɓe ɓe tawata ɓerɗe mum ɗen hino yoori immorde e jantagol innde Allah. Ɓee ɗoo ɓe woni e majjere ɓanngunde. Yiltii kadi e hadiis goo kadi, Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki: ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. رواه البخاري. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, e huyre no e bani Aadama. Nden huyre ɗon si moƴƴii, ɓii bani Adama on moƴƴay. Nde huyre ɗon si boni, fii neɗɗo on haray o boni, ɗum woni ɓernde ɗen, ɗum woni ɓernde ɗen. Awa haray yoorugol ɓerɗe ɗen ko huunde nde tawata ko huunde wonanaynde sabu o tigi lette moolanaaɗe. Awa haray yo musidɓe tedduɓe, amma non au contraire yoorugol ɓerɗe ɗen ko newagol ɓerɗe ɗen. Haray julɗo ko haani ko jogagol ɓernde newiinde, ɓernde newiinde. Ko ɗum waɗi, sa wattani yiili, a taway ɓernde si woni tun nde newike, hannde kadi neɗɗo on wonay nanoowo jaɓa. O tigi ko Allah wi ko yo waɗu, o waɗay haray no newanii mo. Ko Allah wi ko yo terto, o tigi o tertoto hara ɗum kadi no newanii mo tertagol. Fii honɗum? Parce que ɓernde o tigi nden woni ɓernde newiinde jaɓande Allahu subhanahu wa ta'ala. Ma raqa qalbun lillahi illa wajadtahu ahrasa ma yakunu ala ta'ati llahi wa mahabbatihi, fama dhukkir illa tadhakkar, wala bussir illa tabassar. Ma dakhalat ar-riqqatu ila al-qalbi illa wajadtahu mutma'innan bi dhikrillah, yalhaju lisanahu bi shukrihi wa thana'i alayhi subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum waɗi, haray ɓernde nden nde wonata ɓernde newaniinde Allahu subhanahu wa ta'ala on, si wona a taway jom mayre hino ko wubboowo yaha e ko Allah yamiri kon, ko fottitotooɗo ko Allah hani kon. A taway neɗɗo on, o tigi haray himo udditanii honɗum? Himo udditanii nanugol jaɓa. A taway o tigi no udditanii, himo rerɗani ko rerɗugol moolanaangol e giggol Allahu subhanahu wa ta'ala ngol. Ko ɗum waɗi, si o tigi waajaama, o waajitoto. Si o tigi hollaama, o yi'ay. Si o tigi waajaama, o waajitoto. Ko ɗum waɗi, ko wiyetee neweende, ɗum naatataa e ɓernde, si wonaa a taway jom mayre haray hino tinni e jantagol innde Allahu subhanahu wa ta'ala. A taway ɗenngal o tigi ngal yoorataa e jantagol Allahu subhanahu wa ta'ala. A taway o tigi hino jantoo Allah, hino wacci Allah, hino manta Allah, kadi Allahu subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, انتبهوا من غفلتكم واستيقظوا من رقدتكم. توبوا إلى ربكم واهجروا الفواحش والشهوات المنسية لآخرتكم، واستعينوا بما أصاب غيركم قبل أن يستعيذ الناس بكم. Musidɓe tedduɓe, haray koni gooto kala yo finu iwa e nde welsindaare nde woni. Gooto kala yo finu iwa e nde welsindaare nde welsindii. Tuubee ruttoɗon ka Allahu subhanahu wa ta'ala, pottitee toŋaaɗi ɗin, feeñuɗi ɗin, wo suuɗiiɗi, wo ɗin tawɗi ɗi yejjintinay o tigi fii laahara on. Jooni non, waajitoree fii ɓee yimɓe feƴƴunooɓe, ɓee tawnooɓe ko welsindinooɓe, ɓee tawnooɓe ɓerɗe maɓɓe ɗen ko yooruɗe, haa ɗum woni Allahu subhanahu wa ta'ala on tikkani ɓe, haa ɗum woni sabu Allahu subhanahu wa ta'ala on halki ɓe. Jooni non waajitoree ɓe ɗoo e woɓɓe goo waajitorde on. Awa haray, yo on anndu, haray ko ko wi'etee tooñe, ko ko wi'etee tooñe, ɗum ko huunde, ɗum ko maande yoorugol ɓernde non, ɗum ko huunde wonanaynde sabu joom muuɗum halakuyee. Ene, e onon on wattanaali li fii ɗii moftaaji feƴƴunooɗi, halkanooɗi, sabu tawi ko woni sabu ɗum ko sabu ko ɓerɗe maɓɓe ɗe yoorunoo kon, on wattanaali yiili e ɗum, letteeji, letteeji, nooneeji, fasonji, fasonji ko Allahu subhanahu wa ta'ala on tippinnoo e maɓɓe. أيها المسلمون، إن شر ما أصيبت به النفوس وضربت به القلوب وهلكت به الأبدان الغفلة عن الهدى والإعراض عن مسلك الرشد اتباعا للهوى وإيثارا للحياة الدنيا. Kono yo musidɓe tedduɓe, haray no jeyaa e ko ɓuri tiiɗude, e ko tawata kon e ɗii wonkiiji immorde e masiibooji, ɗum woni sabu ɓe halka, ɗum woni sabu ɓalli maɓɓe ɗin heɓi halakuyeeji, ɗum woni ko woni sabu ɗum, ko sabu ko tawi kon ko ɓe yooruɓe ɓerɗe, ko ɓe pottitiiɓe peewal ngal, ko ɓe jokkuɓe beleeɗe, ko ɓe ɓurnuɓe ngurndan aduna e dow ngurndan laahara. Ko ɗii wonani ɓe sabu haa Allahu subhanahu wa ta'ala tikkani ɓe, ko ɗii woni sabu haa Allahu subhanahu wa ta'ala on halki ɓe. Haray Allahu subhanahu wa ta'ala on hino ŋiñi ko ko wi'etee welsindaare, o sifii ɓee joggo ɓee welsindiiɓe ko ɓuri kaanude e sifaaji. Awa haray ko ɗum waɗi, haray e reenagol e ɗum ko jeyaa ɗum e ko wallata e ko jeyaa ɗum e ko nafata. أيها المسلمون، إليكم بعض أقوال السلف والعلماء في قسوة القلب، Qala Malik ibn Dinar, "Arba'un min alamati shaqawa, qaswatul qalb, wa jumudul ayn, wa tulul amal, wal hirsu ala dunya." Musidɓe tedduɓe, ndaren kañum o neɗɗo ganndo moolanaɗo maketeɗo Malik ibn Dinar ko maakuno fi kañum o weltindare, wongol weltindiɗo hittina fi diina, hittina fi diina kan, hittina fi dewal ngal, hittina fi janngugol diina kan, haa ɗum wona sabu o tigi, haa ɗum wonana o tigi sabu haa o wona yooruɗo ɓernde. Hara jamaaki wondema, piiji nayi ɗin ko maandi ɗum ko maande malkiseede non. Piiji nayi ɗin ko maande yoorugol ɓernde. Henndi woni ɗin no jeyaa e majji yoorugol, e yani yoorugol ɓernde ɗen, e yoorugol gite ɗen, e juutugol yela, e reeretugol fii aduna haa feƴƴiti. Wa qala Hudayfa ibn al-Mur'idi, "Mabtuliya ahadun bi musibatin a'zamu alayhi min qaswati qalbi." Oɗo kadi o maaki hay gooto jarribaaka, jarrabuye, ɓurɗo tiiɗude, hewtitiinde tawata o tigi o woni yooruɗo ɓernde. Kadi Ibn al-Qayyim rahimahullahu ɓe maaki, "Ma duriba abdun bi uqubatin a'zamu min qaswati al-qalb wal bu'du anillah, khuliqat an-naru li izabati al-qulubi al-qasiya. Ab'adu al-qulubi min Allah al-qalbu al-qasi." Kadi Ibn al-Qayyim rahimahullahu ɓe maaki wondema, haray neɗɗo heɓaali jarrabuye ɓurɗo tiiɗude nde tawata o tigi o woni yooruɗo ɓernde, woɗɗitiiɗo Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko ɓe anndini noon wondema awa, yiite ngen tagiraaka, si wonaa fii taayingol ɓerɗe yooruɗe ɗen. Awa haray, ko ɓuri woɗɗitaade e yimɓe ɓen fof Allahu subhanahu wa ta'ala ko jogiiɗo ɓernde yoorunde, jogiiɗo ɓernde yoorunde. Jooni noon yo musidɓe tedduɓe, haray no toon piiji ɗi tawata, ɗi wonay sabu haa neɗɗo o wona yooruɗo ɓernde. Haray ɗin piiji ko etagol annda ɓernde hay si an eto o faama ɗi, eto o woɗɗitoo ɗi, fii yo o tigi jogo ɓernde newiinde, hara o tigi jogaali ɓernde yoorunde, ɓernde huncude, ɓernde nde tawata alaa yurmeende. No jeyaa e majji, attakasulu ani taat, wonugol aamuɗo e fii e ɗoftagol Allahu subhanahu wa ta'ala. Wona aamuɗo waɗugol dewe ɗen. Wona aamuɗo janngugol diina kan. O tigi woni tun aamuɗo, aamanɗo ɗi piiji kelɗuɗi, ɗum wonanay o tigi sabu haa, o tigi o yoora ɓernde. No jeyaa e majji kadi, kasratu nawmi wa taswif, ɗuuɗugol ɗaanagol, ɗuuɗugol ɗaanagol. Tawa o tigi ɗoyngol hino fooli mo, o tigi hino ɗaano tun, hino ɗaano tun, ɗoyngol no ɗuuɗiri o tigi haa yawti keerol. Maa ɗum, nde o miiji fii tuubugol o, inna, "Ah, jooni o tigi accu taw haa ko arata. Mo tigi accu haa maa ɗum ndu lewru ɗo lanna." Ɗum ko wiigo tun no gasa on tuma, on tuma. Haa e nder ɗum mayde ɗen jilo o tigi e nder ɗum. Awa ɗi wonanay o tigi sabu yoorugol ɓernde. No jeyaa e majji kadi, adamu tamyiz bayna salihi wa talih. Ronkugol senndindirgol hakkunde moƴƴuɗo e bonɗo. Si tawii neɗɗo on kanko o senndindiraa moƴƴuɓe ɓen, yeɗɗuɓe ɓen, kelɗuɓe ɓen, e ɓe kelɗaa ɓen, taway ɗum ko maande yoorugol ɓernde, ɗum wonay sabu haa o tigi yoora ɓernde. No jeyaa e muɗum, al ghaflatu ani salati wa zikr, weltindanagol fii julde nden, weltindanagol fii julde nden. Tawa o tigi, o haajaaka fii julde nden. O tigi, o juulataa few. Maa ɗum o juulay si yimɓe no ɗon, si yimɓe artay ko kanko tun e waɗu ton haaju makko alaa. Maa hay si o tigi juulay ko tuma waɗu tun feƴƴi o tigi ɗon wi'a no yoɓoyde. Ɗum ɗo fof ko maande weltinagol fii julde nden. Maa tawa hay si o tigi juulay ko imma place ka o tigi yeeyata ɗon, maa ɗum ka nder ka ɓaawo baafal ka chambre makko. Imma ko yaha juulido e julɓe ɓen ka juulirde tawa ɗum alaa nder ton. Ɗum ɗo fof ko noone e weltinagol fii julde nden. Foti wona kadi weltidiɗo kadi e jantagol innde Allahu subhanahu wa ta'ala. Jantotaako innde Allah ko neeɓi, ɗum ko maande yoorugol ɓernde non. No jeyaa e ɗum kadi, adamul khushu'i fi salah, ronkugol yankinagol ka julde. Neɗɗo mo tawata yankinotaako ka julde muɗum, ɗum wonay sabu haa o tigi o wona yooruɗo ɓernde. No jeyaa e muɗum, adamul isti'aadi bin nasiha wal mawa'id, ronkugol waajitorgol e laaɓanɗe reedu ko julde musiɓɓe o tigi laaɓanta mo reedu kon. Maa ɗum waajuuji waajeteeɗi ɗin, ko o tigi waajetee kon, tawa o tigi o waajitortaaɗi few, ɗum ko maande yoorugol ɓernde ɗon. No jeyaa e majji kadi tadyi'ul awqati fima la ya'ni, yeeɓugol taŋji ɗin, yeeɓugol taŋji ɗin e ko tawata nafataa, e ko tawata haaju o tigi alaa. Tawa tan o tigi ɓurɗo ɗuuɗude on ko yeebeteeɗo imma fii wano sukaaɓe ɗuuɗuɓe ko hebbinori jooni yeebugol canji maɓɓe e fii ballon, maa ɗum yeebugol canji maɓɓe e ko nannditata e suka ɗin piiji. Donc haray ɗum ko maande yoorugol ɓernde ɗon, ɗum ko maande yoorugol ɓernde ɗon. Awa haray tan yeebetaake, tan yeebetaake. E ko ɗum waɗi si saayiro wii wondema e fii yeebugol tangol, wondema e neene mi wattanii yiili, mi ndaari, mi tawi piiji ɗin fof ko ɓuri himmude ko tan on, kono mi ndaari, mi tawi ko ɗum ɗon ɓuri wonde fuutaade ma, ko ɗum ɗon woni ɓurde yeebaade junngo ma. Ko ɗum waɗi goɗɗo goo kadi si wii wondema tan on, waɗu on himo wayri wano kaafa, si Alla taƴiraali kaafa kan hawnaaki ka ka yiltoo ka taƴee. Goɗɗo goo kadi maaki wondema, awa haray, yaa anndu jemma on e ñalorma on ko tanji, ɗii ɗoo hiɗi gollude e maa. Sabu nan ñallal feƴƴungal woo, haray ngurndan maa ɗan luytike seeɗa. Jooni non, an kadi gollu e majji ko nafay maa. An kadi gollu e majji ko nafay maa. Awa haray tan yeebetaake. No jeyaa e majji kadi, adamul wafaa'i bil ahd, ronkugol hunnugol aadi, tawa si haalidaama firtay, hunnataa ko haldidaa few. Hallidete haa gasa, windee signe, ɗum ɗon ma wattay ko ka poubelle to woni ko bugaa tan no yettinetaake hannde kadi. Donc, ronkugol hunnugol aadi kadi, ɗum ɗon kadi no jeyaa e mum. No jeyaa e mum kadi, at-tasahulu fi irtikabil muharramat, weltindagol, weltindagol e fii faggitagol harmu ɗin. Bi maanaa tawa, waɗugol huunde harmunde no welani o tigi, fii taa o tigi waɗay mum ko harmi kon, taa wuritoode o tigi o haajaaka. Tawa ɗum no welani o tigi fii haa feƴƴiten, so wuritoode o konta ɗum ko goɗɗum. No woodi woɓɓe goo, si waɗii ko harmi, ɓe hulay, ɓe aanay, ɓe maaboto, ɓe tuubay, ɓe ruttoo ka Allahu subhanahu wa ta'ala. No woodi woɓɓe goo, si waɗii ko harmi, ɗum aynataa toode ko, aynataa toode ko Alla ɓe yetti, hara ɓe haajaaka ɗum toode. Hulugol alaa, aanugol alaa, maafagol alaa, tuubugol alaa. Ɗum ko maande, ɗum ko wonanay o tigi sabu yoorugol ɓernde. No jeyaa e muɗum kadi, adamu tamyizi baynal munkari wal ma'ruf, ronkugol sennindirgol hakkunde ko moƴƴi e ko boni. Ko Alla yamiri kon, julɗo yo anndu ɗum ɗoo ko moƴƴi kon, ko ko moƴƴi. Ko Alla toŋi kon, yo anndu ɗum ɗoo ko huunde toŋaande, ɗum ɗoo ko huunde kaanunde. Ko maa o tigi yeeto o sennindira ɗum. No jeyaa e muɗum kadi, adamu tawarru'i ani subuhaati, piiji jilɓuɗi ɗin, o tigi ko yo reeno e majji. Sabu nan si tawi o tigi reenaaki e majji, aray ka o yani e piiji harmuɗi ɗin, o aray e o yani e piiji toŋaaɗi ɗin. Awa haray no jeyaa e majji kadi, at-tashabbuhu bi a'daa'i diini wa a'daa'illah, nanndinagol e ayɓe Alla ɓen, nanndinagol e ayɓe diina kan. Ɓee tawɓe ko ɓe ayɓe diina kan, ko ɓe ayɓe Allahu subhanahu wa ta'ala, nanndinagol e maɓɓe kadi ko jeyaa ɗum e majji. Ɗum ɗoo non kadi haray yo en anndu, ɗum ɗoo kadi haray sukaaɓe heewuɓe no jarriboraa ɗum fewndo ɗoo. Wuritoode naa hay sukaaɓe tun, hay townuɓe duuɓi goo kadi no jeyaa e jarriboraaɓe ɗum. Tawa hannde kadi ayɓe diina kan, tawɓe ɓen ko ayɓe diina kan, hannde kadi kala ko ɓen ɗon yii laɓaama, kala ko ɓe yii no laɓaa, o tigi kadi ko ɗum ɗon yii ko laɓaa. Kala ko ɓe yii no kaani, o tigi kadi yii ɗum ɗon hino kaani. Kala ko ɓe manti, o tigi kadi o manta ɗum ɗon. Kala ko ɓe kiritiki, o tigi kadi kiritika ɗum ɗon. Bi maana, o tigi hakke ko lo'i, hakke ko tawi o tigi hino lo'i, kanko e miijitanagol hoore makko o waawataa. Ko ayɓe makko ɓen, ayɓe Alla ɓen, ayɓe diina kan, tawa hay ka miijitagol, ko ɓen ɗon waawi miijitanaade o tigi. Ko ɓen ɗon yii woo, o tigi kadi ko ɗum yii. Donc ɗum ko maande loore non, ɗum ko maande loore non, ko maande yo ɗum kadi wonana o tigi sabu yoorugol ɓernde. No jeyaa e muɗum kadi, at-ta'amulu ma'a al-akharina bi ghilzatin wa qaswa, golludugol e yimɓe ɓen wondude e hunjeendi, wondude e yoorude ɓernde, tawa o tigi maraa yurmeende ɗon. Kala mo o tigi gollidata, tawa on mo o woni gollude jiɓoto ko honno ɓe waynondirirta. Hakke o tigi ko meƴƴitii, hakke o tigi ko yoori ɓernde, hakke alhaali o tigi on ko satti. Awa ɗum kadi ko maande yoorugol ɓernde non. No jeyaa e muɗum kadi, adamu rahmati fi khalqillah, ronkugol yurmeende tagu Alla ngun, ronkugol yurmeende tagu Alla ngun. Awa haray wonugol hunjuɗo, yooruɗo ɓernde, bonɗo, ɗum haray ko maande yoorugol ɓernde non. Taw o tigi o yurmetaake hay gooto, o yurmintaa hay gooto, ɗum ko huunde kaanunde non. No jeyaa e muɗum kadi, adamul muhafadati ala salatil jama'ati fil masjid. Ronkugol reenugol julde jamaa nden ka julde, yani ka juulirde. Bi maana tawa, o tigi o juulat e waqtuuji ɗin, kono non, kono wiiruɗen nii naane, si ko yeeyoowo ka o yeeyata ɗon, ko ɗon o juulata. Maa si ko golloowo e biro, ka ɓaawo biro makko o juulata. Tawi hun kun no waali sera ɗon, jawgol ka juulirde ɗum alaa ton. Tawa maare ko ɗi wagguduuji wano subaka en, subakaaji o tigi ɗin fof majji, ko ka ɓaawo baafalli juuletee. Ɗum wonanay o tigi sabu yoorugol ɓernde, ɗum wonanay o tigi sabu yoorugol ɓernde. Si en ndaarii misal yo musidɓe tedduɓe, wagguduuji ɗiɗi, en taway alhaali ɗin hino seedi. Wano o saa'i ɗoo nii ka juma, ka juulugol juma, a ndaarii juulirɗe meɗen ɗen, a ndaarii kadi juulirɗe meɗen kadi ka subakaaji, moodi a taway ɗum hino woɗɗondiri, a taway ɗum hino woɗɗondiri. Ko misal wano ka quartierji jooni, ɓe anndi wano ka juma ɗoo, haray no naata haa juulirɗe ɗen hino heewi, haa ka yaasi. Kono so aroy janngo ka juulugol subaka, no gasa tawa safeeji ɗiɗi, maa safeeji tati, maa safeeji nayi. Non, non, non. Ka ko hedditi ko fof, yeru juulooɓe ɓen, saka ko ɓaawo baafalde juulata subaka. Awa ɗum ko huunde ɓoyliinde non. No jeyaa e majji, no jeyaa e majji, hajrul Qur'aanil Kariim wa adamu qiraa'ati. Dogugol fottito Alqur'aanaare nden, tawa o tigi o memataa nde few, o janngataa few, o heɗotaako nde janngee few. O tigi o jentotaako nde janngee, o janngataa nde, weldu wona tun weltidiiɗo e fii janngugol Alqur'aan. Awa haray julɗo mo tawata janngataa, julɗo mo tawata janngataa Alqur'aan, haray alhaali makko on no hulɓinii fota fota ko hinaa seeɗa. Ɗum wonanay o tigi sabu kadi haa yo o tigi o wona yooruɗo ɓernde. Sabu na galle o tigi ɗen si tawii wonii Qur'aana janngetaake e majje, teddinii kadi tawa musique kadi jentete wattete ɗon, hannde kadi malaa'ika ɓen pottitoto ɗen galle ɗon, seytanuuji ɗin ɗi hara ɗi ɓuru-ɓurunooji naata haa nder ɗon fijo, hannde kadi ɗen galle ɗon ko sonko tun e yeddondiral, ko wi'a wi'aaɗo yo waɗu o wi'a waɗataa, wi'aaɗo yo accu o wi'a accataa, hannde kadi ɗurtondiro e gereeji, e sonkooji, hakkunde rewɓe, hakkunde jom galle e rewɓe ɓen, e ɓiɓɓe e gereeji, ɓay tun sey malaa'ika ɓen pottitike, seytanuuji ɗin mooɓike nder ɗon haa heewi, ɗen galle ɗon ɗe ɓuttataa few. Awa haray ɗum ko maa ɗum wonanay o tigi sabu kadi haa o tigi o yoora ɓernde, ɓay tun o tigi woni o janngataa Alqur'aan. No jeyaa e muɗum kadi, al-kasbul haramu min ar-riba wal ghishi fil bay'i wash shira'i war rishwa. No jeyaa e majji kadi ɗaɓɓirgol jawdi no harmiri, ɗaɓɓirgol jawdi no harmiri. Foti non ko riba o woni gollitirde, foti ko janfagol soodooɓe ɓen o woni gollitirde, foti ko janfagol yeeyooɓe ɓen o woni gollitirde, foti ko ngeenaari o woni gollitirde, foti ko piratugol marchandise ji ɗin adda yeeya julɓe ɓen o woni waɗde. Kala façon janfa e ɗin on fof ɗaɓɓirgol no harmiri, ɗin ɗon fof ko piiji harmuɗi non, ɗin ɗon fof ko piiji waɗanayɗi o tigi sabu yoorugol ɓernde. No jeyaa e majji, al-ightiraru bid dunya wa nisyanul mawt wal qabr wa darul akhirah. No jeyaa e majji hoɗidorgol aduna, hoɗidorgol aduna. O tigi o yejjita mayde nden, o yejjinkinoo mayde nden few. O yejjinkinoo qaburu on few. Hannde kadi o tigi wona tun jiyaaɗo aduna, wona yangantooɗo aduna, majjinɗinantooɗo aduna. Tawi a wono no latta, no jawra, no jolda, no tippi tun fii aduna. Huunde fii laahara alaa nder ton. Huunde waɗugol fii Allah alaa nder ton. Huunde ko wonanta o tigi sabu geɓal naatugol aljanna alaa nder ton. Taa ko woni tun jiyangin aduna. Ɗum kadi ko maande yoorugol ɓernde ɗon. No jeyaa e majji kadi, adamu muhasabati nafsi wa tulil amal. Ronkugol kadi hasbugol hoore mum. Julɗo no haani hasbude hoore mum. Ko ɓe inni, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wa zinu li anfusikum qabla an yuzana lakum." Hasbe hoore mon ɗo e on hasboyeede, peesane hoore mon ɗo e on peesanoyeede. Neɗɗo si tawii hasbataa hoore mum fes, hasbataa hoore mum few, yeƴƴitataako ndarta ko woni gollude maa ko golli, woni ko moƴƴi, woni ko boni, haaju mum alaa. O tigi si juulii, haaju makko alaa, maapagol aana ene tawti nde julde jaɓaama maa si nde jaɓaaka. Maapagol hay futtere, hay huunde fii hasbugol hoore mum, kalkilgol ñallal ngal e neene gollii ɗii moƴƴereeji ɗoo, gollii ɗii boneeji ɗoo. Kalkilgol huunde alaa, donc ɗum kadi ko maande yoorugol ɓernde ɗon. No jeyaa e muɗum kadi kasratul kalaami wa dahik wal mizah. No jeyaa e muɗum kadi woni e ɗuuɗugol haala, ɗuuɗugol haala. Ɓee tawɓe no ɗuuɗi haala haa feƴƴiti keerol. Jale kankita, labba wonɗo takko mum ma taabal wongal ngal takko mum haa liiji o ɓaaro yo wonɗo takko ɗon, tawa si jali ɗo wonɗo gaɗa ko nanay. Ɗum fof wonanay ɗo tigi sabu yoorugol ɓernde. Ma tawa jantay, kono janti ɗin kadi tawa yawtay kadi keerol. No jeyaa e ko hawni woɓɓe janti maɓɓe ɗin ko yennugol, yennindirgol mawɓe. Ɗum ko faljere moolanaande non. Ɗum ko faljereeji non. Ɗii ɗoo fof ko wonanayɗi sabu o tigi yoorugol ɓernde. Tele baka ɗuuɗugol haala haa yawta keerol ko ɓe wii, "Man samata naja", mo deƴƴi o hisay. Kono si tawii o tigi o wonii ɗuuɗuɗo haala haa yawti keerol, feƴƴiti keerol, ɗum wonay sabu haa o tigi o wona yoorɗo ɓernde. No jeyaa e majji, alkadibu wal ghibatu wal namimatu wal hiqdu wal hasadu wal bagda. Wonugol fenoowo, wonugol fenoowo. Ko ɗum shaa'ir o wi'i, "Kadibta wa man yakdibu fa inna jazaahu idha ma ata bi sidqi an la yusaddaqa." Wo a feni, ko woni njoddi fenoowo, ko ñande o tigi wowli goonga, goonga makko on jaɓetaake. Si woni haalaama, haala haalaama, si innaama, ko hombo nanirɗo innaama ko kaari, innaama, he, a ko wattugol yiɗi dey, wonaa ko o ti naniri yimɓe woɓɓe o ti yimɓe ɓen de, ko de o ti ƴettata. Si woni neɗɗo woni ɗuuɗuɗo haala, no gasa aray koy so o wowli goonga, kono o haray fenaandeeji ɗi kadi aray ko huɗude nder ton. Donc haray fenaande nden ko huunde harmunde. Ko wano non ñoore nden kadi, jo'ugol kadi, e waddindirgol, e jogagol ngañanaandi, e gonnaagu, ɗii ɗoo fof wonay sabu haa neɗɗo on wona yooruɗo ɓernde. No jeyaa e majji, aljalisu suu, jooɗo wondugol e bonɗo, wondugol e bonɗo. Awa haray bonɗo kadi wondetaake. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe fiyani misal hakkunde wondiɗɗo moƴƴo e wondiɗɗo bonɗo, fii o yeeyo wondugol e yeeyo parfum ma e wondugol e wifoowo biwɗi. Ɓen anndi yewtere ɗon nde haa ka hattoyi. Donc haray ko moƴƴuɗo on woni ko wondetee. Shaa'ir o wi'i, "Anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi, fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi." Neɗɗo ta lanndo no o wayi, siɗa faala ndaaru mo o wondi on no wayi ɗum, anndu kanko kadi ko noon woni ko o wayirta. Ko ɗum waɗi si ɓe inni e pular, wo ko nannduɗi wiirirata. Awa haray no jeyaa e majji kadi, al i'radu an ta'allumi al ilmi shar'i, dogugol pottitoo e janngugol ganndal sariya diina l'islam. Tawa o tigi o janngataa few, o tigi o janngataa few. Musidɓe tedduɓe, haray no jeyaa e ko aanini, no jeyaa e ko sunini. Ɓee karmokooɓe e ɗuuɗude misal e nder Konaakiri, misal tawa so a lanndaama lanndugal, ene e annde ko hemɓe woni karamoko maa en, ɓee ustaasuɓe ɗuuɗuɓe e saare nden, janngoyɓe gannde moolanaaɗe arti, tawa e nder ɓee ɗoo fof, an kan hay gooto a maraa karamoko hay gooto e nder Konaakiri fow, maa e nder Lagine fow. Wayri ko janngunoɗaa fewndo ka ko wonnoɗaa paykun ko maɓɓe fuɗɗanino ma ka alluhu, wayri ɗon tawa ila on tuma heɓi ɗo haa jooni, a wi'aali yaa ndartito ɗum, yaa ɓeydu, yaa ɓeydu ɗum. Awa haray ɗum ko manoore e faljere noon. Yo taw hiɗa mari karamoko noon, ɗum yo taw hara hiɗa mari ka fiinoytoɗaa tan, ñande wo ñande, maa ɗum balɗe kala seeɗa, tawa an kadi a ɓeyditoto seeɗa seeɗa ka diina maa. Awa ronku dogugol pottito janngugol sariya diina lislaamu kan, ɗum wona e sabu woodi ɗi wona yooruɗo ɓernde. No jeyaa e mum kadi, a ityanul kuhani wa saharati wal muta'awwidin. Tawa o tigi o yahay ka ndaarooɓe ɓen. Tawa o tigi o yahay ka ndaarooɓe ɓen. No woodi woɓɓe kala sewi sembi ko maa taw ɓe yaha ka ndaarooɓe ɓen, ɓe ndaaroya. Ɓe inna ɓen ɗon yo taskano ɓe. Ɗum noon façon kala no ɓen ɗon noddiraa o, ɗum ɓay ɓen anndi, ɗon ko ɓe innata sansugol innde nden sansataa huunde nden. Ɗum noon imana ɓe ɗaɓɓat no mo inni ɓe misal jooni wano woɓɓe noddira ɓe taalibaajo, woɓɓe noddira ɓe taskotooɗo, woɓɓe noddira ɓe jojuɗo. Ɗum ɗo fof ka goonga goonga, he ka goonga goonga o gile ko gile. Kala no façon no yimɓe ɓen haɓɓi labinira, sansana ɓe innde, no waɗana ɓe innde labaare, ɗum sansataa gile ko gile. Awa haray ka maɓɓe yahetaake ko huunde harmunde. Ɗum si tawi neɗɗo woni yahoowo ka maɓɓe, yo anndu diina makko kam boniray mo, kadi o ɗiɗo wonay yooruɗo ɓernde. No jeyaa e mum kadi, adamu qira'ati azkari sabahi wa azkari masa. O tigi tawa o watta azkaruuji janteteeɗi ɗin bimbi e kiikiiɗe, tawa o tigi o waɗataa ɗi. Ronkugol waɗugol ɗi kon kadi ko ella feeñuɗo non. No jeyaa e majji kadi, sama'ul aghani wa mushahadatul aflamil qalila. Taw, no jeyaa e majji kadi wonugol jentotooɗo musique. Taw o tigi jentoto gimi. Ɓen anndi ɗum kadi ko huunde harmunde non. Neɗɗo si woni jentotooɗo gimi, ɗum wonay sabu o tigi wona yooruɗo ɓernde. Tentini kadi taw o tigi ndaaray kadi filmuuji ɗi tawata e yimɓe hunjuɓe no e muɗum, rewɓe ɓortiiɓe no e muɗum, masiibooji moolanaaɗi no e muɗum, ɗum ko huunde kaanunde ɗo. Ella ɗo kadi yimɓe ɗuuɗuɓe no jogii nde faljere. Tawi no soodi télévision haddi joɗɗini ka salon, addidi e paykoy koy, ɓe hujjinara honɗum, ɓe na'a, ko waɗi ɓe addi ɗum ɗo ko ta paykoy an koy yahu ka kawtal, jooni anndi addaniiɓe masiibo ngol ɗo na'a yo ɓe yango ɓe yaha ka woɗɗi. Hannde kadi ko ɗon ɓe ejjitotoo denndaangal e ko wonata sabu haa neɗɗo o wona hunjuɗo, o wona yooruɗo ɓernde. Hannde kadi tawa ko ɗon ɓe jentotoo musique, ko ɗon ɓe ndaarata filmuuji bonɗi, ko ɗon ɓe ndaarata denndaangal filmuuji ɗi tawata wona e sabu haa reediiji paykoy koy bona. Awa haray ɗum ko faljere non, ɗum wonanay kadi sabu neɗɗo o wona yooruɗo ɓernde. No jeyaa e muɗum kadi, adamu lihtimami biddu'a, tawa o tigi o haajaaka e fii Allah few, torotaako Allah few, ɗum ko faljere non. Neɗɗo yo hollu Allah e leele, O ɗino ma kori kori kon jum moƴƴereji Allahu subhanahu wa ta'ala ɗi. O wona torotoɗo Allahu subhanahu wa ta'ala ko molana. Awa haray ɗiɗo fof yiɗi ɗuuɗi haa feƴƴi, kono ɗi ɗo ko seeɗa tun ñomiteten e majji, nde tawno ɗum ɗo ko kutuba juwani ɗi fof ɗi wawataake janteede ɗo sabu raɓɓuɗugol tan on. Jooni haray ɗiɗo fof eɗi luttuɗi kadi ɗuuɗuɗi kadi ɗe jantaaki ɗo, o wonanayɗi sabu neɗɗo yoorugol ɓernde, yo Allah dandu e wonugol yoorude ɓernde. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة المؤمنون، اتقوا الله حق التقوى. Yaade Allah tedduɓe, ɓaawo yettugol Allahu subhanahu wa ta'ala, juula e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, gooto kala ɗaɓɓiraama hulugol Allahu subhanahu wa ta'ala. Jooni noon yo musidɓe tedduɓe, haray ɗiɗi jantiɗen ɗo fof haa hiɗi heddi, hiɗi ɗuuɗi haa piiji wonayɗi sabu haa neɗɗo on o wona yooruɗo ɓernde. Ko waɗi, so a yii, neɗɗo yooruɗo ɓernde, golleeji ɗi gollata ɗi, denndaangal ɗi masiibooji, denndaangal ɗi tooñeeji, hakkunde ɓarningol e bonnugol jawle e warugol, ɗiɗo fof ko woni sabu majji ko yoorugol ɓerɗe ɗen, ko sabu hunjugol ngol, ko sabu fanɗugol yurmeende nden, ma anngal woodugol yurmeende nden, hunjugol ngol, anngal hulugol Allahu subhanahu wa ta'ala ngol. Jooni noon haray, jooni en jantoto kadi, honɗum kadi jantoɗen seeɗa kadi, ɗon kadi ko seeɗa jantotoɗen, e piiji wonayɗi ɗin e ko ɗi ñawndirtee kon, ko wonata kon sabu haa neɗɗo on, o wona newiiɗo ɓernde, hara o ɗiɗo wonaali yooruɗo ɓernde. No jeyaa e muɗum, ta'allumul ilmi shar'i min al-kitabi was sunna, janngugol ganngal sariya diina l'islam. O tigi wona heɓɓinorɗo janngugol Alqur'an. O tigi wona heɓɓinorɗo janngugol sunna Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. E kala gannde wonayɗe ɗen sabu haa o tigi o faama ɗi ɗo. O tigi o wona janngoowo ɗi. O tigi jiiɗinike ɗum, ɗum wona o tigi sabu o wona newiiɗo ɓernde. No jeyaa e majji kadi, al-muwadabatu ala qira'ati al-Qur'ani al-Karim, duumagol e janngugol Alqur'an. No woodi yimɓe moƴƴuɓe feƴƴunooɓe haa e fewndiiɓe ɗo, tawɓe ko tinniiɓe ko moolana e janngugol Alqur'an. No woodi tinniiɓe fota fota ko ina seeɗa. Ɗum ila aranum haa fewndo ɗo ni ɓen hiɓe wooda. Jooni noon, enen kadi eteten jeyeɗen e maɓɓe. Foti yo hebbinora janngugol Alqur'an, o wona ɗuɗɗinoowo janngugol Alqur'an. O diwo, sonnaaɓe mum ɓen wo, ɓiɓɓe mum ɓen wo, denndaangal ɓeynguure nden fof wona ɗuɗɗinooɓe janngugol Alqur'an. No jeyaa e muɗum kadi, janngugol siira Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam on, e jannga kadi e alhaali wondiɓɓe maɓɓe ɓen, siira kadi wondiɓɓe maɓɓe ɓen. Si o tigi janngii siira Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o anndii no Nulaaɗo wuurirnoo, o anndii jikkuuji moƴƴuɗi Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko joginoo, o anndii moƴƴuki Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko joginoo, ko wano noon kadi sahaabaaɓe ɓen, al-khulafa'u ar-rashidun al-arba, ɓen nayo haa e hedditiiɓe ɓen. Moodi ɗum wonay sabu haa o tigi kañum kadi ñentina ɓe e ɗin alhaaliiji moƴƴuɗi, o tigi o wona newiiɗo ɓernde. No jeyaa e majji kadi, al-hirsu ala sadaqati sirr. E renndugol e ittugol sadaka e gunndo. Ko ɗum enen de kulal suuɗa jonna, ɗum wonanay o tigi sabu haa o jogoo ɓernde newiinde, o wona neɗɗo e mo Allah subhanahu wa ta'ala yiɗi. Ɓe jeyaa muɗum kadi yurmingol tampuɓe ɓen, miskinɓe ɓen, keynguuɓe ɓen, alyatiima ɓen, o tigi wona moƴƴotooɗo e ɓee ɗoo. Ɗum ɗon kadi ko huunde labaande. No jeyaa mum kadi, o tigi wona yamiroowo ko moƴƴi haɗa ko boni. Yamirgol ko moƴƴi haɗa ko boni, ɗum ɗon kadi wonanay o tigi sabu newagol ɓernde. No jeyaa muɗum kadi, birrul walidayni wal ihsanu ilayhima. Moƴƴagol e yumma e ben, iggangol yumma e ben, o tigi o moƴƴo e maɓɓe. O moƴƴo e maɓɓe, o teddina ɓe, o teddina ɓe denndaangal no bani Aadama haani teddinirde noon bani Aadama fof. O tigi o moƴƴo e maɓɓe e alhaaliiji ɗin fof. No jeyaa e majji kadi jokkugol enɗan, o tigi o jokkoo enɗan e musiɓɓe makko ɓen. Musiɓɓe ɓen haray e tawde jokkoto e musiɓɓe mum, e jokkotooɓe o tigi ɓen tun. Kono tawa o tigi jokkotaako musiɓɓe mum, kadi o ɓe ɓen enna hakkunde o tigi e maɓɓe, on ɗum ɗon haray ko ɗum ɗon, on ɗon haray ko yoɓitoowo wiyetee. Ɗen anndi so inni wo yoɓitoowo wonaa jokkoowo enɗan. Bi maanaa moƴƴotooɓe ɓen e ma, moƴƴoɗaa e maɓɓe, siɓɓe maa ɓen. Bonotooɓe ɓen e ma, an kadi bonoɗaa e maɓɓe. An so tawi ko noon haray an ko a yoɓitoowo. Ko ɓuri ko, ko woni ko, ko moƴƴi kon, ko yaa moƴƴo e moƴƴotooɓe ɓen e maa, moƴƴoɗaa e ɓe moƴƴotaako ɓen e maa e denndaangal e siɓɓe maa ɓen fow. Awa haray yokkugol enɗan kadi wonay sabu haa on wona newiiɗo ɓernde. Yahugol ndaaroya nawnuɓe ɓen, moƴƴo e maɓɓe, okkora ɓe, ɗum ko huunde labaande. Ko wano non kadi yahugol ka kaburuuji, anndi kaye, kaari ko menen wonduno, maa ko menen tawtirno, e hannde hannde ɓen ɗon hino ɗoo. Toranooɓe Alla, ɗum ko huunde labaande, newina wonay sabu haa ɓernde on tigi nden newoo. No jeyaa e mum kadi, ɗuɗɗingol jantagol innde Alla, immoo jemma juula. No jeyaa e mum, yankinagol wonugol aadee yankiniiɗo, moƴƴuɗo jikku, hasboowo hoore mum. Neɗɗo si wonii moƴƴuɗo jikku, yankiniiɗo mo townitaaki, ɗum wonay sabu o tigi o wona jogiiɗo ɓernde newiinde. Ko ɗum waɗi Saydu o wi'i, "Tawaada takun kal badri laaha li naadirin ala safahatil maa'i wa huwa rafi'u, wala taku kad dukhaani ya'lu bi zaatihi ala safahatil jawi wa huwa wafi'u." Wonu yankiniiɗo, wonu yankiniiɗo wa'awa, honɗum wa'awa lewru ndun? Sabu na, so a ƴeewii jemma, a waɗii ndiyan e nirawu, a ƴeewii ley, a ndaarii ley, a yi'ay lewru ndun kan ley. Kono ka goonga goonga, est-ce que ko ley ndu woni? Ko dow ndu woni. Wo kadi, so a townito sakko wa'awa curki kin, ko waɗi, so a tijjitike a yi'ay curki kin dow, kono ka goonga goonga, est-ce que ko ton ki woni? Est-ce que ko ton ki iwi? Ka goonga goonga ko ley. Awa, so a yankinike, a waawi wa lewru ndun. So a townitike, a waawi wa curki kin. Donc, yankinagol ngol wonay sabu haa o tigi o wona newiiɗo ɓernde. No jeyaa e muɗum kadi, tawa o tigi yottotaako si waɗaama. Tawa o tigi o yaafoto, o tigi o muññoto. Ɗum kadi wonanay o tigi sabu haa o tigi o wona newiiɗo ɓernde. No jeyaa e muɗum, reenugol tere muɗum ɗen, reenugol tere muɗum ɗen e kala ko Alla harmini kon fow, tawa gite ɗen ndaarataa ko ɗe haanaa ndaarude, juuɗe memataa ko ɗe haanaa memude, koyɗe ɗen yahataa ka ɗe haanaa yahude. Donc ɗum ɗo fof no jeyaa e mum kadi, ɗaɓɓirgol jawdi ndin no dagori. No jeyaa e muɗum kadi, moƴƴintingol hakkunde haɓuɓe. No jeyaa e muɗum, ɗuɗɗingol waɗugol du'a, ɗuɗɗina toragol Allahu subhanahu wa ta'ala. No jeyaa e mum, ɗuɗɗingol miijitagol fii aljanna on e neemaaji muɗum ɗin, anndita kadi fii yiite ngen e lepte muɗum ɗen, o tigi o anndita ɗii ɗoo fow. O tigi no jeyaa e mum kadi, nde o tigi annditata fii mayde, e hahhaande mayde, e ɗeɗɗere mayde, e kulaleeji ko soomii e mayde, miijitagol sifa ɗii piiji, fii mayde, fii qaburu, fii darngal, fii siraate, fii sifa ko yowiti e sifa ɗin piiji, ɗum wonay o tigi haa o won, ɗum wonana o tigi sabu o wona newiiɗo ɓernde, e ɓernde yurmeteende, neɗɗo huloowo Allahu subhanahu wa ta'ala. Awa haray ɗii ɗoo fof e piiji buy kadi ɗi en jattaaki ɗoo, haray ɗi wonanay sabu neɗɗo haa o wona jogiiɗo ɓernde newiinde. En tori Allahu subhanahu wa ta'ala o, yo Allah akkugo en jogagol ɓerɗe newiiɗe, yo Allah akkugo en jogagol ɓerɗe newiiɗe. Ɓe jogiiɓe ɓerɗe hunjuɗe, tawa si yani, ƴettay tinkari fewtina e bani Aadama, julɗo musiɗɗo mum, tewo fas wara mo, tonta ton e Allahu subhanahu wa ta'ala de, wakkiloto tewo fas, suusa Allah haa e ko hunca bonna jawdi musiɗɗo mum e hoore tooñe, ko waɗi ɗum ko hunjugol ye, ɗum ko fanɗugol yurmeende ye, ɗum ko anngal kulol Allah ye, ɗum ko awa ɗii ɗoo, awa haray ko reenagol e sifa ɗin piiji. Hiɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala o, yo Allah akku en jogagol ɓerɗe newiiɗe, bi rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.